Min a jombataa lan, si na leyɗe Porto wonɗaa. Ma min a jombataa lan, si tawi a darnaa. Ma amma wonaa ɗum ɗon a woɓɓe nin. Min a jombataa lan, si ka ɓaleejo. Ma si ɗa raɓɓiɗi. Ma si a alaa oto. Ma si a alaa ɗum ɗo. Banndiraaɓe, Pullo Fuuta ɓooyi innude wo annda, annda, kono jaɓataa anndineede. Jentoto, kono huutortaa. Nanay, kono faamataa. Yi'ay, heɓa, kono haajjitortaa. Alaa noon ko ɓuri sattude ka hoore laalagal aduna. Tuma tawi neɗɗo woni, a anndaa, a anndaa huunde. Kono annduɗo on si haalanii ma, a anndataa kadi. Saa'i goo arno, kala ko kewinaa ka hoore weeyo, en ƴettay gollitiren. Kono ko ɓuri en moƴƴande, itti sikke non enen o wi'i en hiihi. Mo kala ko ƴettata inna gollitiray, yo geru tasko, annda ko woni gollitirde ko, koko nafata ɗum. Ɗum noon banndiraaɓe woni haalande. On accay hakke. Si tawii ɗemngal ngal mortike, mi tooñii goɗɗo e mooɗon. Sakkitorum ɗo, hiɗa yi'ude mbodooji buy, ɗowluuji buy, vidéoji buy, banndiraaɓe men ara ɓe inna, min a jombataa lan si a waɗaa ɗum ɗo, ma min a jombataa lan si a alaa ɗum ɗo. Fuɗɗorii sama kala, haa wontii soobe. Hiɗon anndi non enen Pullo Fuuta, enen wonɓe ka hoore weeyo ɓen, enen wonɓe ka réseaux sociaux ɓen, woni Instagram, woni TikTok, woni Facebook, woni enen kala ko yewde woo, hiɗen ƴettitiri ko goonga. Min hannde, hannde si mi arii, mi yi'ii on vidéo, mi fottii e ma, an Faatumata, an Mariyama, ma an Jeynabu, a jombataa lan si naa ɗum ɗo, a jombataa lan si naa ɗum ɗo. Hay si ɗan tamƴininoo, hay si ɗan faalanoo yahude ka maaɗa, haray mi yiltike. Ɓen kadi faalanooɓe kadi yahude ka maa kadi, haray ɓe yiltike. Hiɗon anndi déjà hiɗen ñakkini. Itti sikke non onon banndiraaɓe ɓen. Hiɗon ñakkini ka hoore weeyo ɗo. Ɓay kala ɓorniiɗo woni si ko jupe, ɓe inna ko nii o waɗi. Debbo sa heɓii duuɓi 30 a jombaaka, ɓe inna ma ko nii wawɗaa. Itti sikke non si a wonii non, hara ko argol ama, ma waɗa piiji ka hoore weeyo ɗo jokkuɗaa. Mi innataa goɗɗo yaawataa konkude, kono ko mo hakkil on udditii tun, yaltuɗo jindi, faami, faltii tun, arata inna mo faala ma fii dewgal. Ɓay haray mo anndi, ngurndan maa ɗan ka hoore weeyo, e ko wonɗaa ko wonaa gootum. Kono min ko mi toroto on, onon yo banndiraaɓe am, nde goɗɗo no ara inna, si a alaa ɗum ɗo e ɗum ɗo a jombataa lan, yo an wonɗo haalde on, taskii dartoɗaa hoore ma, yaha daroɗaa ka tintorgal woni ka miroir, daarita hoore ma. An wonɗo innde ɗon si a alaa galle, maa si a darnaa nokkel kaari a jombataa lan, an a jibina tawi baabe ma koye suudu huɗo. Maɓɓe ndun taƴa. An a jibina tawi neene ma e baabe ma no gasa koye lokka suudu won. Ko fii honɗum on mo wonɗo arde ɗaɓɓira ma bindaari na suudu, si o darnaa o waawataa ma jombude? An wonɗo innde ɗon, si moodi ma naɓataa ma restaurant an a defataa. Ko mawɓe ma ɓe jibina ma ka mooɗon, hari a tawno ko restaurant tawɗaa ton, a tawno biro ma ka honno, ɓe dadii, darii, daditi. Fiɓi ɗinkiti, ɓe jogitii bingawal, ɓe ka takkunde gese, ɓe ɓuro curki. An wonɗo innde ɗon, o gorko ɗa si naa leyɗe Porto o woni, maa si o alaa iPhone, maa si o alaa ngal oto ɗo, o jombataa, ay, o jombataa ma. Ko jibinaɗaa, a maru maantiɗaa baaben ma, ko si ko ƴettay ɓe taxi moto, maa si ko ƴettay ɓe taxi, ɗum kadi ko wonande ma wonɓe ka saare ɓen. Wonande ma janɗuɓe Fuuta ɓen, ɓen kan no anndaa. Ko si a seppoowo kilo 5 woo, ko seppoowo kilo 10, si hewtoya ka luumo. Accitore hakkil, wattanee yila, miijitoɗen en fof ko wonɗen waɗde kon. Ɓay hannde hannde, ko piihun kun a sikkata, ko kun janngo janngo wontoyta tanaa maa on. Pullo Fuuta non innay, woo hiɗo hersinanii bareeru, ka mbeewa ŋatata koɗo. Ko pular luggungal, kono non kadi ko welungal faamude. Hino hersinanii bareeru, ka mbeewa ŋatata koɗo. Mo bee hino mari droit mum, argol werta kala ko faalaa woo. Kono onon ɓee wertuɓe, onon ɓee miijiiɓe wertay, onon ɓee ɓe wertaali taw, maaree maanditoɗon, taskoɗon. Fii faalaaɓe dewle ɓen, anndee ko honɗum aroton wertoton ka hoore weeyo ɗo. Ɓay worɓe hannde ɓen, suusuɓe reedu ɓen, ɓe limata. Wonaa ɗum yo yewtu fii on kon on moɗe ɗo photo hoy goɗɗo ara publia ɗo, tu es belle, tu es charmante, waɗi ni wattitiri ni. A publia ɗo photo wal, ɓe nama tu es belle, tu es charmante, heɓa 1000 commentaires. Ko jalo tigi tigi woni arde ka ɓeynguure mooɗon ka famille ma, ƴetta goro, inna hino ɗo lan ari, addi haɓɓere goro, fii ndaarugol si jeyɗo jogitaaki. Awa miijite ko gonɗon waɗde kon. Hoore weeyo ngon, woni internet, woni réseaux sociaux, yo wonan en piiw. Fii no ɓantiren, wonɓe hikkorɗo ka senngo ka culture o woni ka naamu on, no ɓantira ɗum ɗon. Hikkorɗo ka musique on, no ɓantira musique makko. Hikkorɗo ka diina, no ɓantira diina makko kan. Kono wata ko cuɗi on ka ngaandi woo, aree wernon ɗum ɗon. Wata ko rewri on ka hoore noppi woo, aron werton ɗum ɗon. Gate mon ɗen, taggee ɗe jogitoɗon, hara on fiɗɗiroyay ɗe nokku goo. Ɓay so on fiɗɗii ɗe ɗon, wata on ar wullitoɗon woɓɓe ɓen alaa ɗaɓɓude on. Ɓay ɓen wonɓe innde ɗon, a jombataa lan si a alaa ɗum ɗon, a jombataa lan si a wattaa ɗum ɗon, a jombataa lan si a wattaa ɗum ɗon. On ɓooyay sontude, hay on accay hakke, ɓay hiɗon anndi, kono no koto mahen ɗo haaliri non. Ɓen ɓurɓe wondude arde inna ɗum, vidéoji maɓɓe partagé wona viral, haray prix kon on jeya. Hay si ko onon jeyi ko gorko jonni on ɗin mbuuɗi. Téléphone on si ko onon jeyi, hay si ko onon okka, kono ko gorko jonni on ɗin mbuuɗi. Suudu ka wonɗon ɗo, woɓɓe maɓɓe, si ɓe seedi e mawɓe maɓɓe, hara ka wonɗon ko gorko woni, woni ɗon fof. Carrière debbo ko ko raɓɓiɗi. Carrière debbo ko ko raɓɓiɗi. Ɗon anndi noon, enen ka meɗen, e naamuuji meɗen, e finatawaaji meɗen, gorko no waawi ƴettude haa nayo. Ko non woniri. Kono hay menen carrièreji amen ɗin, ko ko raɓɓiɗi. Faaleteeɓe dewle ɓen, sunna e farilla, hara na sunna e faale on. Mo waɗaali on, min no mino waɗa woyi anndu ko honɗum arata, wenga ka hoore weeyo. Faaleteeɓe noon fii tun yo woni visible, fii tun yo jamaa on ndaaru ɗum, critique, woɓɓe weltoro, woɓɓe partage. No waawi arde waɗa. Mo hersinani barrière ka mbeewa ŋatata ko ɗon. Yaka seede e mooɗon, onon banndiraaɓe. Haray noon kala noon mo mi falji, ma kala ka ɗenngal am morti, haali goɗɗum ko mi duwaaka haalde on, haray la yaafini e mooɗon. Mi sikki tun si ɗi piiji ɗo, si ɓe waɗi ɗin no saati ka yewtere men fii muuɗum, itte hoore men e nder faljere ɗon. Hiɗen faalaa dewle, dewle sunna e farilla. Menen worɓe ɓe, meɗen faalaa jombude, onon rewɓe hiɗon faalaa e jombeede. Mi tamƴini, si on hollirtaa ko watta haa gorko suusa yaha inna no faalaa on, wata on hollir ko watta haa o inna aa ko sikkuno kon ko non woniri. Enen Pullo Fuuta en innay woo, si goɗɗo tooñiriima ñanneyaagal, an waɗu tun feere hara o haali ko tawi a moolo ƴi'e. Ɓay haray ko ka miijo makko, ka tooñe makko. Kono si goɗɗo innima ka a ñanneejo, o ari o tawi hiɗa moolo ƴi'e, pellet haray a fellintinanii mo ko o miijee ko. Yaka seede e meɗen, en e saa'i, salaji.